nee na defti ba tardé ko Ibrahima woni Ibrahima jeewu soolande wala ɗo de wala nder immade Ibrahima yel anda to ine sinani jattugol ma wala nder min de Ibrahima no haawi kam an holko hawatma ko mbiɗa ko mbimi so neɗɗo joguima jilngu ɓernde woni kirowo ɗoygol wodanani ɗum tawde kay wonko jiɗɗa e ko ganja ɗo kay hankkadi wona jonde wona ɗoygol wallahi boɗandi ɗum ɗum ne lan baaba galle boɗandi ɗum kono noon neɗɗo so aɗa yaltude ne foti wiide boɗomi yaha ɗo mi ara kono noon baaba galle oɗo min Ibrahima ne haawi kam no feewi ha wani Allah an neɗɗo mo ganduɗa aɗa itti hakkille ma e miijoji ma fof aɗa waɗi ɗo hay goto anda min mi anda Ibrahima ko miijoto ha ko ne jogori sertude hakkille muɗum ni to tolniɗo so yeehi ha neɗɗo tolnima ɗo janggi ko janggi ko ha heeɓi ko Allah udditani damal taw miijoji mum kewal kono noon Allah uddata jooka ɗum ne lan ko mbimami ko tan min mi hollanima nden bonande ko gonduɗen faade joni ko a hollanima ko muusmi te min mi hollanima ko muusma mi jibinta ɓiɗɗo jogoɗo bonde ɗo e junggam ngo te Allah fenanmo ha feewa o heppu tan arsugude heppantaki ko miijoji ɗi tan gadi ɗum kono koto bonto Allah wallahi woto bonto Allah mi faati to bonto Allah min kay ɗum jiɗinnomi ni so Allah ko noon tan woni kono mi dañirani kono noon Allah ko lamɗo Allah ko moƴƴo nene an kam to bana woni aɗa ijjino hannde woni programme haali ko min noon anani ɗe balɗe mboɗo wonde miijoji ne kawni min cikkumi ko manggu naati walla taw hoorema nde koko fuɗɗi helde ala wona hoore helde ko mboɗo jogi wonde miijoji ɓorandi no hawniɗa aɗa noon mbatta har ƴettu congé jaha France poftoyɗa mino an accumi taƴane biya an jaha ko mbaɗoytumi toon gaccami min mi reena galle o ko mbaɗanmi toon koyngal am koyngal ma Allah ko moƴƴi ala so yaaru yonti enen gonten solle jaɓi aɗa foti foftade noon aɗa tampi baba galle an Ibrahima wonanki Demba arin ɗo no waɗi ɗo jaaɗa nde jaltuɗa nde on salminma selli han kanko rokkimi kalis mo jaarumi jeere o ni defmi hen ran defmi hen bottade nda nogas nani cooda hayso kafe kam jara merci jarama te hande ko ɓurɗa yidde defanmaɓe ko lawɗa suppu kanje yo heeɗi noon yo yaw seeɗa tan heeɗi seeɗa hande ban an ko suppu kanje han jiɗɗa e aduna ma ɗum tan jinni eyyi moɗon yiya nder wañi wadde d' accord jokki e bottare nde ma chérie ça va bien ça va bien mbiɗa an a ñallat yaade e mbaloɗo yaade min ñallatmi koye tepperam jamma e ñalawma ñallat yaade mara wara min ɓurma tampude an ko tampuɗa ɗon ɗo jooɗi nder sal ma ɓuuɓɗo aɗa yeeɓa télé ma min noon ko ni ñaldami tepperam ñallatmi koye yaade mbar hiira yaade mbar lijjotoya min mi wiyani ɗum ko mbiɗa an yi programme men ñande no way ko ɗum ni a ɓeyduno addude mi ay programme men no way welde min mi sikkano ay bénéfice men yalti ay ko peronoɗen ko yalti ha en dañci hen gañaade enen kay oɗo ay wona probléme haalis o ni mais yimɓeɓe no notiri en ni te min aɗa andi min yimɓeɓe mi wowdirani e mabɓe so wona an sinno wonano an min ɗum ɗo mi suusano wadde ɗum organisé jaari ko ɗum tan jiinomi hen ɗum tan no mbimi yen mbat programme te kadi mi haalanma gueɗel gotel an bana hande hay goto jooɗani vraiment hoto tan wi saabu min babam ne jogui galle amen min jogui hunde foof tan min mi dillenta sababu par ce que hande dañande hoorema ne welde
mais ko gonga ay jaari an noon a ɓooyi haalde mais ko kalɗa ko gonga par ce que enen en tampani tiva eɗen jooɗi babiraɓe men ne jogui ene mbaɗana en ko beele ɗen battene eɗen jogui auto ji men foof eɗen gandani ko woni e aduna o te won tampuɓe ɓe ganduɗa ene tampa ene dañana koye mumen mais enen eɗen mbawi wadde noon ay dañande hoore ma ala fof ko ɓuuri ɗum welde ko ɗum tagnomi wiidema ni yen mbaɗ ɗum ɗo ay joni ni en mbaɗi réussir eɗen mbawi wadde goɗɗum kadi ha dañen ko ɓuuri ɗum dañanen koye men ala ko ɓuuri ɗum welde hoto jooɗo tan debbo ne moƴƴi gorko ne moƴƴi hande oɗo aduna debbo e gorko foof koko daari langne liggo vraiment han ko gonga sen dañani koye men ayno wayre jalteno e karne kadi ko namdotomami goɗɗum waɗa andi won ko gadduɗa kadi aɗa andi de min kam ala ko goppani an hanki hallo neɗɗo ma o wani deƴnan heññam hen jinmo ko nannami hen ay on jaari on dal Allah fewnu ɗum tan jippinimo e yeesam wi kam da noon jaggu suko gorko mi yimo tan jinmo mi meeɗa yidde neɗɗo no jiɗirmi suko gorko ni meeɗa yiɗirɗe noon neɗɗo est ce que no jiɗirɗamo ni noon no yiɗirma noon ɗum ko Allah andi en tout cas min kam mi tottimo ɓerdam par ce que min komi guddanoɗo mi yaltata an aɗa andi ɗum wona sa yi mi yalti boowal ko an waɗi sababu ha jaltumi mais omo jiimi hande vraiment mi meeɗa yidde mi yiɗimo wadde de mi weltima min comportement makko ne welimi omo teeyi omo neehi vraiment min mi yani makko ella te kadi wonko anda hen ay omo jiiɗa dañal ngal de to suwa taw Allah hoddiran taw o daña koccu ko to ko sel noon kono ɗo jiyatama ɗo ko gandal mehal kadi diplôme on anda ko jogi hen kono heewi Allah ne waɗima ko nehiɗo ko moƴƴo ɗo ɗo jiyatama ɗo an kay sa dañi o a dañi jaggu hen de mami wallumo inchallah ma Allah wallumo ma en ballumo so Allah jaaɓi ala problème ɗum dal madame caggal Allah caggal ma d'accord eyyi ɗum dal adduno kam mais a ñallat kay ala ɗaccu mbaɗa jogui course uji goɗɗi aɗa andi rek min no mbami joni noon kalis men gonɗo ɗo o noon kalis o ƴettu moftu kalis o jaari kalis sirani de min mara hooli ma marani kalis o ñamata ɗum moftu tan nani an tan ko joni pinta ma halla hirde ma ko weeli hanki so hirde welana jooɗa ha mbiɗa puɗɗa finde non fini gel nan tan mi leli tan ko mbaɗannoɗa ay dara sona mbi miijo grand an hanki mi yima de so jiiɗami to jimami aɗa suudanmi joni so jimami hanki to holto jiiɗami mo kaldanoɗa o aɗa andi oɗo mbaɗa mbaɗa andimo mbaɗa andimo kay wona enen fof jeeɗa e leggal eyyi kono est ce que aɗa andimo tigui mbaɗa andimo ni tan to ganduɗama an hanki goho men mi yiidamo hanki tan ganduɗa hanki goho jimomi e hirde nde tan puɗɗon haaldude ni i walla andu hoore ma de oɗo bamma koko bosde min so bamma koni bos gondi kam bamma koko bosde aɗa andi enen ken miskineɓe accu kan wayi ay neɗɗo ƴeew neɗɗo faminta hoore mum sa woni miskino noon personnalité ma ko an jeeyi ɗum non wona famdinde hoore mum bama ko ɓuuri kam ko haalis kono ɓuurani kam hewde personnalité aɗa mi haalani bamma ko ɓuurma haalis ɗoɓe koɗi ɗo en koɗani ɗon kamɓe ɓe koɗi koye étage enen koɗɗen koye barak ɗum ko haydara ƴeew ɗum ko haydara mami ya galle makko ana anda hoore ma de mami ya galle makko mi haalda e makko o wara ha ɗo jiyamo ano wawi ɗum wadde umusana jeere ñalli vraiment mbimi yasa wa Ibrahima an kafa gajoto walla a jaɓan wiyami aɗa wawi waddemo déplacé ma wara ha ɗo inchallah jiyamo yayiyamo Ibrahima andi hoore ma mbimi umusana ya jeere a ñalli ganda ko gummiɗa ɓayde ko ɗon mbiɗa mi yeehi jeere wadde vraiment de mbiya min onta baba ko debbo ko deseren mi yahat galle so jaɓi d'accord so jaɓani ha ɗum
ça va Banam Asil ça va bien tamdan bana namdo mi somondo ko bana man ɗo merci anni natete galle janon non mais sa salmini a fatta ha bana namde tawi aɗa wawi yettade walla ara tan naata d'accord pardon bana ande pugo ko a namdo ganda noon ko suggorko ɗe manda ko jiloto liggey mi anda wima yo yetto ah merci Bana ça va ça va Sel bismillah oh yuni yettima noon aɗa sel aɗa wawi joɗade ko foti ni yanim aɗa tan haaju in keewi quoi somi dawi suba gartanmi ko 8 heures walla 9 heures te kadi won heure uji a wawiɗa ƴelta ƴeew suka debbo wona ko ardi ɗum ko gila jiiniɗen ha joni vraiment mi ɗanaki fifi na an ko pittata ko ko woni iya haali de fittate kay ko salte an a yiiɗo salte guila pinɗa ha joni meta fewnani salo subaka bana wat tampina gonmi koye wadde liggeyam ko liggey ma mbatta nder gonmi koye yewtude mboɗo jogui ko kono woni kam mbimami yaya nder gonmi koye yewtude mi wonta ɗo tan ɓe rewa ko welma ha pamma ara ɗo walla wima onoye ɗum wattade mi an fifi fifi mbimami yaw ko pittata ko jaha nder gonmi koye yewtude mboɗo jogui kono min de mi an kam no mbaɗa ni wondi tan ko hawnade kono so pawari kam walla yumma so haali mbiyanmi ko bana bibi ya foftinam ko ɗum woni bisimillahi rahmani rahim mbar ko jam sallah wona jam ko woni to janam ƴewnude Ibrahima liggey to erɗo gila nami ɓooyi ɗo no feewi komi jinnoɗo yaade ni non yaafo koye aɗa fadima hami tampi non ko haajuɗi tan timmi suffisant ala probléme bon serveuse aɗa ko jetta an coɗɗa fone moƴƴi ala ha tan aɗa hirson ala probléme o coɗɗa fone moƴƴi bon ça va bon tu m'amènes deux boissons hein ouais ko jiɗɗa mo gadduɗa fone moƴƴi non amène ce que tu veux que ça soit boisson sucré hein ça va boy mbaɗa tan fati ça va ça va bien quand même nandi ah voilà merci beaucoup c'est gentil merci ok mais ko mbimami ko tan par ce que neɗɗo aussi so wallima walla ɗum n'est ce pas mais min holko ballirtuma en min holko joguimi saaha mbaɗa walluma acca tu es une intellectuelle quand même ko jinmi haalde ko aɗa andi quoi ɗo ne heewi cuuɗi ara tan jehen nder bon jewten quoi ala probléme gallamen ɓuuri hewde cuuɗi so mi yiiɗi foftade gallamen poftoy toon eyi pourtant ɗo ɗo e foftade ɗo de an noon wona neɗɗo an ka neɗɗo bolle kuyde mais min mi wona caga Djiby Sow ay sa yiiɗi caga a yiiloyto mi wona caga mi wona bordel a faami an imbécile o merde acca merde ani kam ɗo mais acca merde acca merde mbimi an a wona puntirel so ɗum ɓenni kadi mi halfinima hooram mi ƴetti ɓoggol walla chaine mi haɓɓa e danam mi tottuma pooɗa ha ɗo belɗa fof goppa ɗum kay mi ƴettat tan kasi min jeeyi mi halfinima hooram an wuuro e ladde d' accord ko wona ɗum ko bo mbeɗen hoota quoi non chéri ande non wonɗo pon mi yaade quoi fami bana an mbimi holi o jaggu jungo ma ngo holi o sehilam sehil ma ko ɗaɓɓata liggey o ɗaɓɓata walla ko holko ɗaɓɓat ɗo waɗa salmidema rek baba waɗa salmindema an argay aɗen ko kalantumami ɗo wona ɗo galle to naati yaltu woni a nani ko mbimami ko wirton ɗo ale fulka acca an dow mbimi ngabbu wirton ɗo mbimi kanko woni ɗo joom galle waɗa cekkenawma ɓe sikki oɗo liggey ɗo ndeke mbiya acca fulka mbimi ngabbu nene an kam sa rena nene argay ko woni mi haalanima hannde goo mi wondama haalande noon ko woni wona yiiɓiye ko watta ko omoronde worɓe mo adda e galle mboɗo haala mo wiye ko sehlaba an holto gonnoɗa an min mi tini suka gorko naati ɗo ni wona nder suudam gonno mbeɗe leeli a tinano ya tin ɗum noon hannde mi haalane mi wontama haalande nde kala o watti ko wayni mi tawtiɗo gorko ɗo e nder oɗo galle mahlumo gallam min mi haalnima noon mboɗo mi juuloyo on foɗmi